weltare bibbe fulbe ando dine mada fedde heblo sukabe afrika weltare tv takosana yunito likseiba gorgola to belendendi to ganki to wuro jibi alfa to tulde bali to seyena wuro molo to seyena gababi to wajjo boso yabe to gurjuma to sinchana gurjuma to daru salam kon takusana jula hato el mahdara el haja umara joke sal to gataga kay haydi hato galle cheno amati janiba to moderna hato galle mako sama sato kilinkare ko tari dum kala enjia e gardini kabruji men hato leedi mauritani ahmed dadda gardido landa era fd tawtedo to france e mbadi safruji mum o subima bietedo ahmed jallo o ahmed jallo o halfini dum ko fati e gardigo landa ka do kay hande o artikala ha joni to leedi mauritani cve woni coalition vivre ensemble kambe ne be bayini yilirde mabbe hesere to leedi senegal ko mandaji joyta ko di marina be leedi senegal ko majjube melew gilanyale aljuma be lido e dara lugge maaje kaade de dakar to leedi mali gonnodo maire commune 3 district mo bamako e tawe ni buru gilanyale no gasa jena ya lewru decembre o tuma non ko juri makko moddude e buñari kedde afrique ma enketo robindo musidde men alassana omar ambocho habruji mena jolam jaberi ma jahaato ko leedi nor jena to leedi krenam to leedi palestine bismillah mon kitki hotondire hotondirte joni joni pren patiral تجاني ما بعد رسل وسحب مثل مرقاتي شيخ تجاني مختوم الولايات شيخ tine tinte tinne kadi kala tinbe yo tintin mi tinano sonani dedo dade sikki ala paden ko kay haydi to kay haydi nona paden ko to el mahdara el haja umar joke sal to gataga 3 kay haydi e gadde gola khalifa men cierno men cierno baroma cierno hamidu salmu nendori dendangal bandirabe kay haydinabe dendangal bandirabe funnange bosoye be hirnange bosoye be la polpolol dande maye mauritanie senegal dendangal julbe kala biyo ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ene bisma edi do nyaldi taw ko nyaldi aldi yankagal nyaldi dine e nyaldi tijani yankagal nyaldi di nona di kee wadde ko kala e der duubi didi hitaani hikkande kadi be cubi ko nyaade jeetati e nyaade jeenay lewru fevrier ko ni tigita fof kadi wadata ko yeso teddungal cierno men khalifa men kono cierno baro mo cierno hamidu salmo dendori nyaade jeetati e lewru fevrier hitaani ujunnaaji didi e nogas e nayya nyaade hen wonata ko suba ko ko jabbaade hobbe e jippinde dumen so yi akirade kirtama nyande jeetati ne ha salatu ere ko mauludun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam nyande jeena ya fevrier ko on nyalawma won nyalawma inirado nyalawma cheikh ahmed tijani sharif on nyalawma nona suba ko o ma silkeje qur'ana mbade hen bare almubbe ma mbade hen taw ko jangobe mahdara he ma conférence kadi e jewte mbade ko faati e buure lawol cheikh tidiane sherif fof non tawa kadi wadata ko yeso teddungal e gaddigo cierno men khalifa men kono cierno baro mo cierno hamidu salmo dendori dendangal bandiraabe dendangal julbe ne bisma hen ha tinti non kadi e kay haydinaabe ko taari dum yettindo kayido ko musidde men sehil men hono محمد الحبيب صل تاوتي دوت ليدي فرانس غوندي لاول موم غام توتري دي دي دون نيالدي وانت ساكنه يا ذا الفيوضات امبلت ده اوني غانا ما فانو دي مين لا دو امبلت ده اوني غانا ما bandiraɓe julɓe bandiraɓe musidɓe tedduɓe almuɓe serenɓe dendangal julɓe wiyeɓe ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah
on noddama on bismama e ziyara aniyel ziyara palo kala hitande taw ko ziyara cierno mamoudou so mo kobilo e gadda golo cierno cierno sire kan ko imam ratib mo kobilo cierno abdrahima ka e cierno ibrahima hadiasi cierno yaya jamo dabia cierno sidi modimo horko jere cierno musa so e cierno aliou cham cierno bokara morisha tolo cierno hamiduka cierno mamoudou dia cierno abou basuma mo kanela e mahdara cierno mamoudou so tawtebe to france ko non kadi e mahdara cierno mamoudou so tawtebe to dakar e be denta kambe kala be bismo e be ciftina e be ero dendangal julbe dendangal kobbilo nabe dendangal gure takkido kobbilo kala dendangal gure la polpolol dande maade de murtane senegal ha e jirin kobe kala enen bisma e ziyara cierno mamoudou soto kobbilo ziyaro hika be cubi ko nyalde didi woni nyalde no gasse jeedidi e nyalde no gasse jeegom e nyalde no gasse jeedidi lewru janvier do gonden du délégation nana ummotobe dakara faadi ton to kobbilo délégation ummototon ko nyande no gasse jo ya janvier sa nga 8h be ndokirte départ mabbe non koto galle yero e sieto dakar njubudi ziyaro hika ko ni lelori nyande no gasse jeegoma janvier o subaka ko jabbade hobbe e bismade dumen e holudumen jippudumen jamma no gasse jeegom janvier o so kiraade de kirtama jamma o ha salatu ere ko daade almube ngam siftorde jamma jibineede naade men sallallahu alaihi wa sallam nyande no gasse jeedidi janvier subaka o ko silkeje qur'ana ko du'a wuji ko wasiyaji ko faati sembinde yimbe diine islam dendangal julbe kobbilo naabe ko taari dum gure ta teeti non e hoddibe dendangal kala biyo ashhadu an la ilaha illallah ene bisma e odo ziyara yettini do henene bataake o ko fedde jokkere en damde kobbilo wayli kafero nyane baderi anbe kule pae ko an janbitowo oda henna nyaw jaada bandu koyde musoji kopi musoji moji jam dogata edadi mum AVC cardiac tension jabeda wala ni an donkudo fociade pujido donkudo jokoyde endam ni juma ni jama e nokkuji goddi kala jokkundire gorelte joni biya alhamdulillah gorelte ko haako mojjo iruka en tokkoreji noro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yito hen hore mudoma ben jokkundirbe e gollorgal gorelte kambe kala be kolliti be njiti men koy mabbe do be jambitanno yo gay nyabbuji cunato de der balli hay so tawi woni di jantanoka e ko gorelte safata be mbi alhamdulillah kurelte ala rewam ala efe ay taden ko jamirda mbada en diyam guldam ada yara ada yito hen cellal bandumada sayidi hebdi hen holare lande no fewi jahata koto site mabbe interneta mbada www.gorelte.com jangana hore mada joni kala ko gorelte safrata kala sayidi jokkundirde e tongode gorelte so tawi gonda koto pikina jokkundirta koy bitere samba toure batta ko 77 814 95 15 wala so tawi koto marsi aslem gonda jokkundirta koy oumar gey 77 640 37 88 so tawi non gonda koto ngijilon wala anyam jokkundirta koy mam jayel si batta ko 77
979-76-38 so tawi gonda koto kanel e ko tari dum kala jokkondita koy Aissata Abdoulaye Dieuba mbatta ko 77-169-31-65 so tawi gonda koto raniru ferlo e ko tari dum kala jokkondita koy Cheno Abou Diallo mbatta ko 77-544-00-34 so tawi non gonda koto leydi France jokkondita koy Harouna Ngaïda 06-50-99-64-43 musibe teddube gorel te ari e men addani men tan ko jamma adi bil adi salade adi buri firtude adi cierno amati jane diallo mo melga wuro jinneji wi ko firtata adi mo adi ndire jande weltare bibbe fulbe andu dine maada weltare tv cierno amati jane diallo mo melga wuro jinneji ko labado bindi gandudo ledde cierno amati jane diallo ko jaadindo balwale danwal kala mo allah rokki hattani safrude rafiji kiwdi din jida ciirolo cierno amati jane diallo mo safra ben wondube diabete tension yande avc wondube kiste fibrom dogam siterobe don ko bi sowade robe dottrabe kala cierno amati jane diallo dendanga rafi bawda wondude kala so tawi on maldana on buldata hen balde tati tawi alhamdulillah rabbil alamin cierno amati jane diallo na safra dendanga rafiji ngorago no didorno ustarabe ngorago yaabu yitade koyo men e jippibe lece kala sa jokkondire cierno amati jane diallo joni joni biya wen cierno amati jane diallo en fannu ni jogi ledde fannuji didi hen fannu goto ko ledde uratede awrota dum joni joni jitta horema fannu goddo o kadi amudal wiete ko meedi mosa sa meedi hen joni joni mosa no fure no furo cierno amati jane diallo ma melga wuro jinneji ko labdo redu malado wune ko bawdo listikhara ko indema inde nene ma dokkatamo o hala ko wonen der berne ma ha cikka ko o der ton hodi cierno amati jane diallo en andina dendangal kilinebe mum e odo sa joni o ma taweto pari lamon go wala fendo kala jiddo jokkondirde makko ko numéro makko telephone e numéro makko whatsapp kala ko 00336 04 04 66 27 cierno amati jane diallo ne andina dendangal kilinebe mum tawatebe to dakar et leydi senegal wonde base makko ne dakar en tawe don miñi ko ene wiye cierno abdoulaye diallo ko bawdo golle de nundudo numéro mum telephone ko 77 714 94 15 cierno amati jane diallo ene andina dendangal kilinebe mum kay tawatebe to leydi mauritanie ha tengti en nokshot base makko to 6e ene golla hano hanirta ni ene tawe don miñi ko ene wiye cierno siley diallo cierno amati jane diallo ne yawrani ɓen ƴeewoɓe golle ƴeewoɓe kayitaji ɗaɓɓoɓe golle e yidɓe embauche kala jokkodire cierno amati jane diallo joni joni mbiya alhamdulillah cierno amati jane diallo mo melga wuro jinneji ko labdo reedu ko malaɗo wuni ko kumpitiɗo ko waɗata ko ko donɗo ko waɗata ko ɗum noon mbadden danɗo faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musibbe teddube eden gone dewo jeedidi lewru silto hitaan ujunnaaji didi e nogas e nayi walla mbiyan alet nogas e nayi lewru dewo hoddayru hitaande ujunere temedde capanɗe nayi e joyi habaruji men e demgal pulaare sowta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawan yiiden to bange nate ɓosoje ko miñi men sehil mena Saydou Abouba eɗen jetta eɗen jarana bandiraɓe men ko wayno gurel teye ceerno Djiby Sy en Djiby Diallo e ceerno Amati Jane Diallo en e Djiby Sow en e dendangal ɓe en waɗoɓe publicité ji mumen guila e gar uji ha e communiqué ji nde won noon ko kamɓe tambi jayde nde ndiyam pular ne hewi ni tan wonde ndiyam meham lammata jayde nde so wuuri ha yettima oɗo saaha joni eɗen jetta Allah eɗen jettaɓe hen no fewi habaruji men demgal pular to leydi Mauritanie puɗɗorɗe en RFD ko parti de rassemblement des forces démocratiques ardi landaka ko Mohamed
hawula dadda ahmed dadda nona tiagal kayde hebno musalla wadama nono tigito centre cardiologie mon akshodam ha o semori no mojini feewi tiagal dum nono o jetti lana makko ndi waka o yabani to paris la morgol di france ngam yidde kay jokoyde tona wadi examen ju makko medicoji e safruji makko ko adi nona komo ya kanko mohammed ahmed dadda non tawe o sifi kayida holude e on kayida wonde kay o ardini ngardigu landakan ko olumti dum e oda sa o lumti dum tigi ko biyetedo yaquba jallo non kanyum wonno treasurier landa kanyum woni treasurier landa kanyum ardina e oda sa joni ngardigu landakan do kay hande o article o holli hande o article yimbe heewu non ardibe landaka ko liri wonde kay o semorino mojino fi rosa tiagal kadi de watton examenaji makko medico ji de france docteur be ko liri kay e o rosa tawtawte o motani ni ko mo antira wala ni ko mo wade operation fititigi o semorino moji ha joni ko leedi mauritani kedena fedde witene forum des consommateurs be bayini communiquer mabbe aseta hanki o waytade kay wonde taxuji duana fawata e ben adobe ligi aji umortori tiagal leedi taxuji di ere kaadi lamdam no feewi dum saabi ma non ha cogguji woni piriji di beedi ma no feewi dum non kadi en adda tiadele mawde no feewi wonande kay be na sodobe duggobe kala ko tiadele mawde wonanta be be eri ma lamungu non de ummonto dum ko buri yawde e yaciade bele kay be na witebe consommateur ujene bele ben sodobe en baba tigi wawde wute ngudnam mo jama hano hanitini ha joni ko leedi mauritani kadena jaayende inde Tunisie ko liri tigi wonde sagataabe dido Mauritaniabe biyama tebam ton to Tunisie taw ko police nangibe be nangira non ko dartaade wadde trafic taw ko medicamaji woni tigi safruuji be tawa non be tawraama medicamaji kewdi no feewi di jaruuji mumen di tawama tigi taw ko jaruuji tiddi no feewi be tawraama dum taw kadi ko hambe Mauritaniabe kambe Mauritaniabe be kalam kambe dido kala wondude e on jeyanodo pharmacie tawi kanyum adannobe dido la medicamaji kambe kala e oda saam be biyama teba medicamaji di be tawra don bidan ko medicamaji burdi hatuji neden ko wayno kay medicamaji wondube e berde e medicamaji taw ko safroji ko faati e prostate ko din buri hewde e ko be tawra ko laamu gunona yabiri enquête kay yo udditi hen ha laba bele kay en ande rezo o kala na yar rezo bele din danga rezo kala ba wiyede teba odo saha joni non kambe kala woni kambe di murtanabe dido e o dona Tunisie naaje taw ko jennodo pharmacie gadanodo be ledde kala saha kambe tato kala o do saha joni be tawe tigi e dara kaso e badi garde à vue ha joni kabruuji men demgal pula te leydi Mauritanie ha joni ekiba fugu ko ngel go Mauritanie Mauritanie wi tebe de murabituna be petidi tigi ko ekiba tournoi ko ekip tigi be petidi e equipe mo e bitere egla de cartage woni equipe leedi algérie tawi ko match amical woni match cihlagal be baddi non ko dekki be baddi woni diga 0-0 match onona ko ya baddi heblanade kay ko faati e coupe du afrique fetori to leedi cote d'ivoire match onona be petidum ko to stade olympique hamadi al akrabi mo tawteedo to wuro witengo rades radi ko buri tentude non e olona match ko tina hen kay ko so tawi ko to bangé Mauritanie ko attaquant Mauritaniaje goto biteedo Abdallah Mohamed kanyuma gani hen tawi ko to bangé Tunisie ko buri tasketon ko attaquaji mabbe didi taw ko dolube feewi ko wayno o do biteedo Ali Mauloud e goddo wi'a Sherif Aldine be Aljazira tawaka kambe didi kala be bawani tawtrede o do da match amical siftindi onona kuberi d'Afrique nation 2023 hitade hikande fetta ko leydi Cote d'Ivoire dum mois fuddo to ko nyande sappo tati lewru janvier ngonden dum ha nyande sappo go lewru février hitare wujunaaji didi e noga senaya ha joni ko leydi Mauritanie kedren CVE ko coalition vivre ensemble ko landa lamu ko landa dawru gol taw ko landa lunda landa kanona hesdini yilde mum ko commission ngaji mabbe tiagala kayinde be jodi na batu mabbe nyande nayi nyande go lewru janvier hitare wujunaaji didi e noga senaya ndo ngonden
be njidbe ko ni non ah yilidede lelori so tawi ko hore CV kalfinaare ko faati comité de pilotage on ko biteedo Mamadou Mustapha Ba so tawi ko president CV kalfinaare ko faati gestion et activité ji lamda kala ko Abou Bakri Souleymani Ba so tawi ko conseiller spécial CV be na ngoni hono bala Mamadou Jafar wondude ba Oumar Moussa so tawi ko kalfinaado jokkundiral CV société civile et ko faati gele foncier ko biteedo Djibi Sow so tawi non ko kalfinaado kay kala ko faati e kala ko faati e commission kala ko faati communication taw ko CVM on ko Abou Hammat Diam kalfinaado ko faati dawrugol ko biiteedo Didi Mustapha so tawi ko kalfinaado ko faati e njubudi woni organisation on ko docteur Aliou Abba kalfinaado ko faati e gede social e ko faati bamtaare woni development ko biiteedo Sokhna Habsatou wan burlolide Zeina wan so tawi ko kalfinaado ko faati gede culture woni pinin ko professeur Sow Samba kalfinaado ko faati gede rewbe ko biiteedo Louise Lindor Li kalfinaado ko faati cellal woni santé on ko docteur Ibrahima Thiam so tawi ko trésorier woni moftowo ngal ko trésorier général CVE ko biiteedo Ngaida Abdourahmani beedo non ko kanyumen Cuba woni permanent tawi ko permanent non chargé des affaires administratives ko Suleiman Ndiaye tawi ko kalfinaado jeunesse woni Chicago ko Sokhna Dieba so tawi ko délégué général de diaspora ko ya cham so tawi ko trésorier général diaspora ko biiteedo Ousmane wala ko biiteedo Ousmane Ba coordinateur général to bangi Amérique du Nord ko président ko Youssou ko président Youssoufa Atié so tawi ko coordinateur général bangi Europe ko Abou Bak ko Abou Bari so tawi ko responsable rewbe diaspora ko Jenaba Sall so tawi ko coordinateur général diaspora tendara Afrique dogre Afrique ko Abda Wan so tawi ko coordinateur régional Nakchado on ko Raki Kamara so tawi ko porte-parole woni jogido Congo la CVE quotidien bay les conseillers du président ko beedo hono biteedo Elimane Dakar Tall wondude Fatimata Kelly e Salifa Dia burdo leader wadia e goddo ne wiye Hawa Dem ko beedo ngoni conseiller du président so tawi ko président d'honneur de la commission des charges ko colonel Amadou Babali so tawi ko président commission des charges ko bal Fadel woni membre non ko Abdourahmani Lo wondude Amadou Ali Dia wondude e mbare Jawela Diallo chargé spécial des missions CVM ko ex lieutenant Yungana Jibril Nyongan Jibril tawi ko chargé des missions ko beedo hono biteedo El Hassan Mohamed Jindi wondude e so Ibrahima Samba e jeng Mamadou Hadi Diom Mamadou Hadi wondude Tijane Bacili wondude e Saidou Nouroba ko beedo tigi woni chargé des missions ha joni kabruji mena demgal pula agam senu mimatu lady Mauritani koto lady Senegal padena Amadou Ba hore jagode lady Senegal roki kuda va puddo gol kay golle lawol taw ko lawol umade firgi fade dabali umade dabali fade to wite kaymor e umade to kaymor faya nokko biteedo TCM e puddo gol kadi wadde pistuji to ker ayiba fade ker samba e to ker samba kuta hato fay nyoro ribam auto nyor riba ha kafaito kera sinchana dum wadi non ko nyande aljuma bindudo taw kadi coup d'envoi roki dum koto wuro witengo firngi e dera département mo nyoro ene tawtora cérémonie non biteedo Mansour Faye kadi woni ministre des infrastructures wondude Sirigna Abdoulaye Thiam on ko ministre de l'eau de l'assainissement woni jago gal kalfinaangal ko faati diye e senare wondude Mamadou Mustapha Ba on ko kalfinaare ko faati finance et budget wondude Modou Ndiaye Fada on ko ministre des collectivités territoriales e autorité administrative et locale hewbe ha joni ko leydi Senegal keddo denam 5e commando woni commandoji joyi taw ko be marina be leydi Senegal ko majjube melew ina njide gile aljuma benuddo joya lewru janvier tanu junnaaji didi e no gasse nay be majji non ko der maaje kaade e der lugge maaje de leydi Senegal be majji non ko aljuma biden joyi lewru janvier tanu junnaaji didi no gasse nay sanga 20h hollino hollir kay colonel
Nela Moussa Koulibaly directeur d'information et de relations publiques des armées o holliri nono ko bato patrouille mo hinde walo abino tigi bato ta ko bato sispe woni bato mabbe tinno ene dilla e maaje kadde de Dakar tawi kadi ko sikabe hodobe trafic drogue den no be gabbi mo don bato teskama non kambe bato patrouille rom ene vanuji mum ene udita taw mbere ndiyam ne wawa nadde hen taw kadi ko acte sabotage woni golle sabotage bado nono wonno faandere mum kay ko mbere kadona bato patrouille ene wawa yolade secure non be bawi faabede ko buri yawde yaccade hena jeedido taw ko taw tigi ko koma non bawi faabede wondude yimbe sappo taw ko gollotobe bato woni mamra deki paza e dara hen non bidena anjo taw ko commandoji ko majjube melo ko ronkaabe yitede gelende en non jilo chatugam ene wade e dara lugge maaje kaade de Senegal ha joni ko leedi Senegal kedden papa Ali Niang ko jaandi yanke taw kadi kanko woni gaddido site bitere Dakar matin o tawi sunare mawde no feewi jaltugol aduna jinnaado makko gorko woni ba makko jibindo mo jaltudo aduna taw kadi ko kanko hoore makko papa Ali kanko bayini habaru o nyaagaade do faade dendangal bandiraabe kala de Allah yurmoto ya fo jinnaado duttido kanyime dendangal maybe julbe kala Allahumma amina jande weltare TV e gaddugol cerno e Habus Diallo Ablaye Sarr ne diddo awuji men faade papa Ali Niang e dendangal jani yankobe be leydi Senegal kala ha joni kaburuji men demgal pulara to leydi Senegal ha joni jena to Ziguinchor to Ziguinchor njuro den ti musse de mena sir mena hono Alhaji hono Alhaji cerno Ahmed Isaga kebe de Allah yurmoto mo yafomo harnamo aljanna kanko e maybe julbe kala Allahumma amina kabruji mena demgal pulara senu mima to Ziguinchor ko to leydi Mali padena to leydi Mali la mo transition go leydi Mali e gardogol colonel Azimi Koita ibe jokki kay habtade jogi habade kay buñari e der jokli leydi e kala e dina mbadi non be nangi hen gonnodo maire ta ko commune 3 mo district Bamako bitedo Abdalla Kadera Sidi Bem on non o wadama tigi a mandade depot gila nyande no gas jenaya lewru décembre 2023 o buri tumere non ko faati occupation illégale woni tigi wadde kayya jettude boowe taw ko boowe je boowe de ferroviaire je non woni tigi gollotobe train aji je non wala tigi lawol train je non o mo wadi hena gede makko ko dum woni ko buri tumede responsable du kewdi non taw kadi ko ilamu kinungu tumabe gede bari non e buñarin tawe tigi to MCA woni maison centrale d'arre ngala Bamako e dara lady hen ha joni kabruuji mena demgal pulaaram to leedi Mali ha joni adja sumano ko debbo Malinaajo jontaado no feewi kadi ko debbo dowludo no feewi der leedi Mali ko jimoowo dowludo no feewi o wiyanoma teb non wala biira wannoma convoqué nyande alkamisa nay lewru janvier 2024 ko daddibe non ta ko be pola de la lutte contre cyber espace kanyimena nanguno wala bannoma convoqué tiagal kayde o wadde mabbe kuccam fadde waktuji kewdi no feewi tiagal non be ngoppitima yo faatu galle makko tagal non de be dokkimo wasiyaji kewdi no feewi o convoqué non ko wadde kay video ta ona video non sari no feewi e dara réseaux sociaux ji ko sababu de ona video non o wadirno convo ko sababu de o dona video non o noddirno yeso be dona dadibe ha joni kabruuji men demgal pular to leedi Mali ha joni fama woni force armée malienne ko koni ko be leedi Mali e be nyuki kay wadde patrouille mabbe e habade sebitibe e fitude dendangala jejeje taw ko sebitibe e dara leedi heno didon non ko indina mbadi non be kolli kanyade alkamisa nayya lewru janvier 2024 e dara falde kidala be dara be terino sebitibe taw ko be kedi be bonninibe non e dara tergol hebe bonninibe otoji naydi hinde pikoba taw ko dimdinodi basriel be bonninibe kadi matriel kewdo no feewi bari sebitibe hewbe no feewi operation non wadi ko no gas nay kilometre bangereo badio hirnange wuro kidala etat-major général des armées ina siftina dendangal malinaabe kala yo gandum wonde ala ko woni darnde e fandare kayya fama woni force armée malienne so wana kay habtade sebitibe halaba artirde denka e kisale deyere e dara jokli leydi he kala ha joni ko leydi Mali kedren jen ha to gawo sebitibe mbadino jangum men nyade alkamisa joyi lewru janvier to poste stratégique tawi ko poste be na jiyabe e mouvement bitedo signataire ganda
izo e ganda koyem be madi ngengu non koy posto nokku posto bite do kobe gondo e do accès wori lawol hakunde ans hakunde gawo faade ansago jan nyanno e mum non ko nyande aljuma nyande aljuma joya lewro janvier itan yunaaji didi e nogas e naye holiraba tigi wadi maybe hewbe no feewi haysino kay en kebani bila no foti basi hena pitali mena xabruuji men demgal pular dongre kedde afrique ma ketto musudde men robino musudde men seyri men hono alsana umar mbocha gorko mo sarandogo alsana umar mbocha salmina ma jura mi salmiti mama ghali abuba en calmini dendangal hettiyankobe ayawo tv e nyalawma hande o ko dogi don e kaburuji men e dogal afrique torto leydi hono gambi waddan hono senegal tribunal civil day ma ba ko nyaawde nyande altine takoro ko jango tako o men don wodde jagru galla torto leydi hono gambi be don ousmane sonko mo wala non mo senegal o dum non ko tako gele de wonno den himbe be lolluno sanga kay e de yaya jambe hono addi hono laamu ngu toto gambi hitande ujunaji didi ha ujunaji didi e sappo e jeegom dum non nyawore makko fuddoto ko nyalawma taw kadi ko jango toddo leydi hono mali ambassadeur mo leydi hono algerie jodi toddo leydi hono mali o wawi hono artudi to laamu ko to bamako caggal kay jonte didi debe jodi abe lourde e koy mabbe ton algerie e bamako e nogas e nogas go taw ko lewru boto ujunaji e nogas e tati wonno dum non be bawi kadi hono jabodudde o do kay wawi on artude tonto leydi hono mali cote d'ivoire ton di ene wayno ko o do fatra pof dum gon koy keblo kul ko fata hono kan baro ton o taw kadi koy capande tati e nay taw ko ko lawol dum non ko leyden hono taw kadi ko afrique njubit dum nyande kay hore biir sappo tati lewru taw ko sino ujuna de no gasi ton ko deva no gasi nay kippu taw kadi ko ben ma baw kadi ono arde ton to leydi to ene teska non e feccere e din kadi kippuji gadon goto man fof ko fabde fof wayi ko nawde hayso ko lawol gotol to komo gadde ko leydi di ono azalia asu mani kanko de o yidi wadde ko 3e mon mandat do so ngaji mabbe ko fudo e yontere wawata ko no wadde o eri ba non e ben tokol ko besugu taw komaranabe de ngoran tamo taw kadi o haal dum kadi ko gabugul makko ton hande ko to leydi hono komor e wayno kadi ben lundibe be de e wayno peccima e pecce didi e wayno tal an kadi be peccima ni do ton to leydi hono soudan general hono daglo budo andre do hono ametti kanko de kanko e don e tini makko maw kadi wadiri tan on voyage e den leyde o wal kadi yaade ton takor ko jullu makko e yaltude ko leydi ndi caga kay lebbi jenay e ngone hono guerre o wawi yaban toto Uganda e Chopi Djibouti Kenya wode Afrique du Sud e Rwanda RDC Congo CD dey e mabbe woni hono kono ko gomu hufungu ko affaire o din wote di mbawi dey fodde kay capanɗe jeetati ɗiɗi taw ko ɓen kadi e ƴamannoɓe kadi taw kadi ko lawful laamu ngol hani e wodde e ɗin taw kadi ko saɗɗiyankoɓe hani e ɗin taw kadi ko ɓen taw addoroɓe hono paɗɗe mabɓe ɗum ɗeni ɓe mbawi kadi wiide kadi riwtude jencude dañolorde hendi ɓe mbi saabu ɗum ko ɗum guykanan hen kadi kadi ko fati kadi e buñari kadi nani hen dum non redde ene wayno e tuddi en jaakorde tati hani e ben tagal ko gouverneur uji tagal ko nayo ene jaya e be diido dum non be bi wonde be jabaani diidon jinturi ene wayno de ani li dum ni bandirabe musibe toddube Ghali Abuba ko dum de wonno ko tongoden e dongre afrika e nyalawma hando taw wonno ko e dande musido mon Alsan Umar Mbocha gorko mo sarandu Kotin kumane meden kullo yo Kotin kumane meden kullo yo
alzana umar moj golle ma njudi pewi takusana julam hato galle makam bay kutir hato atelier makko ko on takusan kadi julam hato galle chen abdurrahmani ja to peka wita natchede ko tari dum kala khabruji men njolam jabiri koto koridi no ga pudot den tekere en kali ne surka odo saha kala hakude koridi didi woni hakude koridi no ram e koridi sita aleda hande o kadi jeedidi lewru janvier dadi be koridi no ram be dino be kewadde so aynaade piande gurde no feewi taw kadi ko taw bangé kirol hakkunde mabbe e koridi sida taw ko ndara mayo witengo mera jeune woni mayo olo to leydi ikrena padena dadi be leydi ris aynimam bomboje kewde no feewi to wuro witengo pokrosko dum non en tawe to funnaange leydi ikrena e ndara bombardement heko famli kala sapo go neddo wasi hena pitali men hena tato wala bien hen jetato ko sukabe ko kurkaji to ko si woni ko sukabe be marmini kadi yimbe jetato wadbe e ndara odona bombardement be beddito non ko misilaji taw ko di misilaji di hinde S-300 koto Cisjordani paade woni Palestine laade diwoje de leydi Israel be jodi bomboje pettoje to Cisjordani occupé e ndara tawe ndar Palestine taw kadi ko wendoga aleta hande on be mbari tona yimbe jeegomo taw koto wuro witengo Jenina ko aleta hande o kadi gera hakunde Israel Hamas natani kayya lewru mum 4e mois mo lewru mum nay biiru ko hande nati Israel lona holliri tigi wonde be pirti ko buri hewde kay fedde Hamas be kolliri kadi gero on wawi tigi wonde der hitane 2024 de kala sabo kay so tawi be pirtani Hamas ha laabi ha nati yede be dartinta gero alada hande kadi wendoga ko tobo bomboje Israel nabe kany mena tobi e dera wuro witengo khana Younes en taweto bangi worgo Gaza secrétaire d'état américain hono Anthony Blinken nana tawe tigi nana jokki jillu mum taw ko tourner makko e dera Moyen-Orient tiagal kay ande o jodino hanki e Recep Tayyip Erdogan hore jodi di turke e o sa mo tawe jillu makko tigi to Jordani to tawe Hamas ministère de la santé mo Hamas holliri tigi tugi ko gero fuddi faade o sa joni bila mabbe cekkitido mabbe jogi ko faate warabe kay guerre hebe jareno gasi dido ujunere te medde jeedido en o gasi de mayre tawi ko barmube be benni chapande jeegoma ujunere barmude hena musibe teddube gasi halabi cer ko dum do wonno ko min tonga non khabruji mon demgal pular e sawta he ko musidde mon Seyil mon Ghali Abu Ba to karallagal ha bawon yidi en to bangi nete bo soje ko minni men Seyil men Saidu Abu Ba so tawi ko robino kedde Afrika ko musidde men Seyil men Alsane Oumar Mbocha gorko mo sarandogu kerti malaki jam yo jamal la jogumi jogo on